page 184 et 185 ka tafsir al-Qur'an de sura 8 dalika ko wadi dum bi anna Allah sabu Allah lam yaku o wonali o lataki mughayyiran ko sanso ni'matan nema an amaha mu'mini dum ala qawmin do yimbe hatta yughayyiruha bi sansama bi anfusihim kon kawonkeji mabbe wa anna Allah wa dalla samiyun kono no walimun ko andudo kada bi ali fir'aun dum hino wa ko ne fir'aun walladhina bi min qablihim aditibe kaddabu ben fenni bi ayati rabbihim ayaji jomi mabbe den fa ahlaknahum min halkiribe bi dhunubihim sabu bakkatuji mabbe din wa aghraqna min yuli ala fir'auna ko ne fir'auna wa kullun be fab kanu be latke zalimina ko be toñube inna sharrad dawabe andu ko buri bonude e daabeji din fo andu ko buri bonude e ko mimminoto kon fo ko firda wono selli inda Allah ka Allah alladhina ko ben kafaru yeddube fahum kambe la yu'minuna tabe gomdina kala ko mimminoto ko mari wonki kon ko be do buri bonde alladhina be hatta be ahududa minhum e mudum thumma yanquduna refti be firti ahadam ahadi mabbe ni fi kulli marratin e kala lawol gol ahududon be firta ko be buri bonde wahum kambe la yatakuna be hulata Allah be e waitay be wa be fa imma tafqafannahum amma sa hebi kutu mabbe afulibe fil harbi ka gere fa sharrid bihim yakinirbe man khalfahum kala iwtirobe baaw mabbe don la'allahum gaskam yadhakkaruna be wajirtu bi maana ko faanda yayaw si anangonire mabbe afulibe bu imbe ha hedditibe ben foppo hula don janga don faama don wa imma takhafanna amma sa huli min qawmin immurdihim bi khiyanatan jam fa firtugol ahadi ndi haldutu don an kadi naya suudo firtitade en tant que juldo fambid ilayhim haray ko ya fero e mabbe ahadi ko haldudon kon ala sawani do fotondiral andinabe kene e kene wonde abaabe firti ko haldudon kon an kadi a firti naya suudo firtita inna Allah sabu Allah la yuhibbul kha'inina wa ida jam fotobben wala yahsabanna alladhina watasikku deyben kafaru yeddube sababu be adi toto be adi toto ko dori Allah innam no kambe la yu'jizuna be la watako innam kambe la yu'jizuna be ron kinta Allah fonu selli wa'idu lam hebila nebe onon julbe be mastata'atum kala no wawirdo min quwwatin imorde e dole wa min ribatul khayli imorde pucci humadi turhibuna bihi hulbinirondi adu wallahi aybe Allah ben wa aduwakum aybe modon ben wa akharina yobbe gono to min dunim ko hewtaben don heferabe go kono keferanka ko mabbe gon hewtabe do la ta'lamuna mono andabe goy Allah ko Allah non ya'lamu kanko himo andibe ma ton figo kala ko dépense do min shay'in immorde goddum fi sabilillah fi bantugol lawol Allah ngol yuwaffa ilaykum pellete jonnitete dum on hunnete dum wanto man la tuzlamuna on toñataake wa in janahu sibe baranike sibe battanike lissalmi fi button wadugol négociation hakkunde mon e mabbe fajna halaha an kadi haray barano oñano ko do woni sulhu on wa tawakkal ala Allah hawla Allah sibe wi be wakkilanto ngere wakkilo buri mabbe innahu Allah huwa samiu kanko nano al alim kanko ni andudo wa in yuridu sikoni be falama wa in yuridu sibe falama yakhda'uka nabe jam fotoma fa inna hasbaka Allah andu Allah gayna ni matahulu huwa alladhi ko kanko Allah won ayyadaka sembinirdo mabbe nasurihi ballal makongal wa bil mu'minina e gomdi be ben wa Allah fa wowindiri o weldindini bayna golobim hakkunde berde mabbe den kambe gomdi be ben yo Allah weldindin bernde ande min e be ngure anden e zurriyaji andin e onon yulbe on be jentade lam law an fagata wallahi sa dépense no sa finance no ma fil ardi kala kon kaledi jami anden dangal fiyo be weldu bi mana ko faanda ko hakkunde awse e khazraji ko be on ko faanda kono dendangal feddeji julbe ben naati Allah wis ko financement holornoda ma Allah tawa watano wowindirde weldindinde bayna gulubi hakkunde berde mabbe dem walakin Allah sukunitum Allah fa o wowtindini o weldindini baynam hakkunde mabbe innahu Allah azizun ko teddudo hakimun ko nyenyudo e nyaawre makkonde ya ayyuhan nabiyyu kayu annabaaju Allah hasbukallahu Allah gaynanima wa man ittaba'aka ikala jokkudoma min almu'minina imurde gomdimbe be ya ayyuhan nabiyyu kayu annabaaju Allah harridil mu'minina deltube gomdimbe alal qitali e fi gere on wata be jodo ta be wawata guddum
in yakun silatke minkum e modon ishuruna nogayo sabiruna munyibe e hore diina Allah kan yaghlibu yo be wakkelo be fola mi atayni temedde dido bi mana goto kala yo folu nogayo wa yakun silatke minkum e modon mi'atun temedere yaghlibu yo be folu alfan wulure bi mana goto kala e modon goto kalle ko yo folu sappo min alladina immorde ben kafaru yedbe be annam sabu kambe kamul ko be yimbe laif ko hona be fama no gere wadirte yeyi don ha Allah dali al'ana wa joni khaffafa Allahu ankum Allah foygintinani on o duitani on lego wa alima himanni anna fiikum wonde no e modon da'afa lo'ere joni non a partir de hande fa in yakun silatke minkum modon mi'atun temedere sabiratun munyibe yaghlibu ay be wakkilo do be fola mi'atayni temedde dido bi mana goto kala yo wakkilo fola dido wa yakun silatke minkum e modon alfun wulure yaghlibu yobe folu alfayni guluje dido ko dum woni hani yo goto folu dido bi idinillahi e dunga e Allah wallahu Allah ma as-sabirin mi wonde munyibbe siyino hata yi gomdin do goto wawata kefero goto on andi haray hulbinike ka yiltike ya tawi gomdim be dido wawata kefero goto on andi hulbinike ma kana li nabiyyin hanana annabajo an yakuna lahu delatan to masrana ngabe dahabe jogita hatta yuskhina ha'olanna digginde munca fil ardi keferu kon ko ender leydi ndin turiduna kam fala radar dunya yawloy aduna webeti koy wallahu Allah yuridul akhirata kanko ko lahara woni ko falana wallahu Allah azizun ko teddo hakimun ko nyenyudo nyawre makko nde wurito de lawla kitabun sonano ko windino kon kalawhil mahfuz min Allah imorde kalla sabaka ko aditino nebi lamassakum mema ino sabu ko waddon do fima akhadtum fi ko nangudon do ko jabudon do jawdi hoy seeda hoy nangayno adabul lette azimun mawnude jonnon ba lanni jabude fakulu nyame mimma ghanimtum kala jawdi kon hoyri ko hebudon halalan tayyiban ko dagani dum on laban dum on wattaqullahu lon Allah inna Allaha la ghafurun ko yafoto do rahimun ko yurmetedo de ayaje tati sakkitore do hino mari sababu nuzulin jano haray on yiltito ka tafsir al-Qur'an arano momi wadi ma dum noddolan ka numéro téléphone 631 60 53